الله كيمو أعلم بكيرا أندي وان كونغان مدى هين آن تيار محمد سامسا وي كالاكو هدي كامو تيار محمد الأمين وهدي نوغو سيبا بني أمير واري وي كو وات أجو و أجا وابو و أجا جوال دو ونما دو كونما ما دو كو ala do wonan ma ko dum ceedo wi momo wadde ko woni hetti ceedo Moussa Massa wi ene selli ceedo Mohamed Sa Massa wi ko seede ko seedo to do ko be seede ko seedo ta ko do kango ceedo Moussa Massa o wi firti ha ko bakko ka o seede e fofof dum wadi kango ceero Mohamed Sama so wi tawde lim tottaako kala yornde ne ceerno e almudu ndado heen almudu o wi o ko ceerna e dum do Allah rokkiru ceero Abdul Amin o ma waawi wiide almudu o so tawi o ko ceerna so ibdo manki ene wari so almude bi cierna kanko o wawa fo dirde almude kanko o arta o wiya o ko babam ay kanko biddo o tentima biddo so tawi ardama don so almude bi cierna kanko o wi minne ko babam o tentima kono kala do almude wi ceeru shiina ko ceeru am ceeru Mohamed Amin ena raawi daraade wiya ko ceernam potom o momta ko baaba ko o jojo ɗum bange ko ceerna mo ndofton heɗe haa ndaroon o wii finde ko haalata ko kanko ceerno caggal ceerno no wiini kanko ceerno Mohamed Sama hay gele de kala ta ko hen kono haala hen gotel kene dem o wi hada wonde ko haali ko nannaaki o wi kambe e almude ceeru sheikh o wi kanko ceeru Mohamed Sama no foti ko ceeru Mohamed Amin yakki hada e totti ko kanko ceeru no foti ko dañi wutte paddudo wutteji makko o tottama kam ceer Mohamed Sama o wiya min no tottirton ceerno hadaye ni min komi almuudo ceerno haademi yiyaali ceerno ko onon tottami hadaye o wi kanko o waddi ko e ceer Mohamed Amin ko ɗum woni ko haalato hen omo yinnoni hande ko aljuma kono omo yinno wonde ñeeño hadara o o ɓorno gootel e wutteeji paɗɗuɗi wutteeji makko fof paɗɗuɗi wutteeji ceero Mohamed Amin fof imo tottimo mo tottimo sakket o wiya ko hadaa ceerno sheikh no ɓe dokkirta ceerno sheikh ni haade ko minen goni almuuɗo ceerno sheikh kanko ko almuuɗo ceerno sheikh so yiyaade ceerno sheikh ko minen o tottata o wii haa ziyaara gon waasa hawrude aljuma o ɓorno wutte o adda o wi ko ɗum o yiɗi o wi aɗa anndi kam o ceero Mohamedul Amin wiyaani min ko mbiɓe ceerno o wi ko haali ɗo koko finde tan wonde o wiyaani min huɓɓi ceerno so ziyaara yontima tam o neldat hawo gayna o wiya duwano hoore ma ɗo ceerno sheikh yo Allah fewnane yo Allah fewnane men o wi aɗani on wiyaani koɓe ɓi ceerno sheikh kala ɗo almuudo ene daro ɗo almuudo hono mum ɗo ceerno mum Allah hokkiimo nden darde o wi fofof haaldotaako kono jaako ɗon fof ubbittaake ene ubbe hade ñalawma mum yontude haala wona neɗɗo ay na
mum yonti kono ani haala golle sobada uppoto nyalaw majji yontani ay nyane nyalaw ma yonti ubbitte jiita e neddo o wi tawdo o wi wonko haalata o baaja do o darno do cheikh mahmoudou amin wi o wi anani cheerno kanko cheikh mahmoudou amin o wi min o wi ko cheerno cheikh rahmatullahi alayhi tan woni cheerno makko o wi kanko cheikh mahmoudou amin ko wuri ko ala jangindo o nari o wi nam fa wana cheikh cheikh wana ba wana ko wana dum hay goto kadi e ngurdam makko e tagal ngurdam makko ala cheerno wi mo kanko cheerno mudula amin da ni wadi mo mukaddam o wi walla wirdu kaja walla da dum do hutoro o wi kanko cheerno cheerno cheikh tan o wi cheerno cheikh tan o wi to jande e to wirdu o wi fof ko cheerno cheikh ala mo hedi ene wi kaja ala dokuro kaja kanko tan cheerno mohammed sahabo to wi wadde timmi wadde yitte de de jidda mo de kadi timmi watte kadi almuda wonda almuda almuda de ko tati watte watte ko wali cheerno sir tan tan do ma do gonda cheerno mahmoudou amin tan tan do ma ko o wi watte de timmi o wi kanko cheerno sir kanko cheerno mahmoudou amin allah walli kadi cheerno sir kadi abi dum mahmoudou wi atam do ma cheerno mahmoudou o cheerno mahmoudou sahabo li ala o wi dum kay kanko cheikh mursa bo seedi dum e be ngandi dum inaya korso kanyam ganno don sheikh umarul futi radiyallahu ta'ala anhu jogino e ahmadu sheikh o andi daka kono cheerno cheerno e jogi inaya de pour ha halaka fewa kala almudo gonnodo do cheerno eno jogi ima inaya kwasa kerika toppita gol kerigol ndarande kadi heride do memi do kanko cheerno sir e dar tama do o mo buri puttindo ma gite e yide ma o wi gonno do pop pour ha wela o wi kanko cheikh mohammed sahaba sa koy heer o dina ara andi ko cheikh o wi bo o wi o tangi do la cheikh wi tangi do la dal jawha e dangal cheikh kanko cheikh mohammed sahaba o jangi do jawhara e dangal cheikh cheikh o jangi do wurtu buna e dangal cheikh cheikh qudul jumaa jangama do yahya bayinaji e do makko e demgal cheero defte aluda o yi suka men dul fuuta jangi do e do makko gasitaaji makko di o jangi leedi do e do makko o wi suka era wonno do ina yi maha maha di e wura he ajaya o jangiro kafrawi e to makko o jangiro mulha e to makko sutare jabanare o tambide da be jangiro khalil e tuhfa e to makko o cherno wi musinda goddo jangiro susi e to makko e kandara e dow makko darsuji cion
woni dokowo ya taw ko jamiraado yoro kir taw ko yamiroore sallude ha yetti annabiijo o sallallahu alaihi wasallam o biyaado yo wirtu wirta kon rokirta laawol ngol rokirde de ma yamiroore hesere dum ko sarbi cerno o sa itti o heddoto ko no gas e tati sa wati hen sarbi cerno o dum wonno gas e nabi an almudo ya taw alda el awol fof so wona ngol ndokketeda so won ngol jagguno da sa itti ngol do a accat ngol jagguno da ngol ndokketeda ngol do sama wawa accude ngol jagguno da ayata ila won ngol jagguno da laabi di jagguda fof ene yettina alla kono ngol do kam rendidintaaji laabi keddidi sardi goddo o ka jurata ko wadi fof so wana sheikhana ahmed tijani e ko jokki e sheikh tijani wadi goddo pap juratedo hay so wirdata an kam adurata ko dum so wana hakkude burdo e burdo abeydu torta ko dum so duwali mama ara jaba kono pima kara ko sheikhana ahmed tijani sardi goddo o so tawi ko annabaabe e sahabaabe be naataani e laawol ngol aɗa waawi juuraade ɗumen sarɗi goɗɗo o a woppata a hoynata haa mayde woppude woni fina ɗacca ta dew allah pop jaɓataa ɗum alaa retere alaa feetu alaa sabtu alaa dimas waabud rabbaka hatta yaatiyaka leeɓiin a hoynata o wi hoynude woni yeebaare wirtuuji suba ñalla e ma haa jamma taw wonaa ngantu ikihiire ɗi mbaala e ma taw wonaa ngantu ɗum ko hoynude ɗum ko miñum ɗaccude so a hoynii dewal allah a naftortaa ko dewal allah ko ko lorlanmaa ko ɓuri heewde ko nafatmaa ko ɗum woni وبين للمسلين الذين هم عن صلاتهم ساهون ولا بيولة ولا تم الدويل قد كل جول تم الدويل إيلوني ما أنما تجاني جلتنا ما تجي نوغا قنيا وجلاول من أسر إيه الإسلام رمضان sa waɗi ɗin nayi ka tijjani en so wonko bedir ma to nogas to tijjani en kagal ma lohat kono a ɓoorata ko ɗi tan ɓooranma gonata julde fasid kono a wonata kafir nogas ɗin ko l'islam renndi wurde saria waɗa jamirooje goppa kaɗe ɗum ko sarɗi l'islam duumaade juulde waktuuji joyi taw ko e demtal so a dañaani njuulaa aan gooto a woppataa juulde a juula gonaa juulɗo gonaa tijjaani en ene woodi juulɗo mo wonaa tijjaani en kono woodaani tijjaani en mo wonaa juulɗo a juulat juulde noon refletee ko e demtal so tawii a maayi a yiɗaa gooto juulma njiɗɗa ko dental juulma annde so a wuuri waɗde juuloy dental sarɗi goɗɗo o ko l'islam jeyi ko ɗiggande jinnaaɓe e ɗoftaade seernaaɓe oon sarɗi allah adii heen nelaaɗo woni ɗimo cati jaani ko martaba tatabo a ɗiggantu jinnaaɓe ɗoftoɗaa seernaaɓe moƴƴuɓe yamirooɓe ko moƴƴi haɗooɓe ko boni ɗin gasii sarɗi goɗɗo o ko duumaade e yiɗde cheikhana ahmed tijani haa maayi tawa ustataa laawol ngol ko laawol yiɗde ko yiɗde nde gollituma yiɗde nde so ustiima laawol ngol ustoto
usohema afia tak awana tak kono yidjema fodde yidjema wadu gollu gol ma laabu gol wadda aidat yiddede nyade pop aidu kitam sardi fodo afi banmo e berdema ngoma ko laabu kala ko hala e goddol majjare ngodina nganda alla ene jogi ko buri ko rokki setti jayi bo sardi goddo o a witta ra sheikh ahmed tidjani holno hebdu majjare a sikki sikkinta a witta tan sa witti tan joni dakka a wawa andul a lo kebirda majjare saka goddo saka ko fofi e sheikh ahmed tidjani a fiba tan alla ko dokko certi jani mo dokka i tati woni hakkude ba e sheikh ahmed tidjani duumaade yiddemo ha mayde bibaamo ngomaamo mbasa mitunde sa timmini iwa tati almudaragal ma timmi ceernaagu makko timma ima sa mankini iido almuudo ma almudaragal ma makki kan kono ceernaagal makko manki e makko mankata so wana anta wona goddo sardi goddo o ko gorminaade e jokkiido kala sheikh kala jokkiido si ceerno khalifaabe mo gaddameebe kambe fo jidaabe teddinaabe sabu setti jaade sardi goddo mbasa tikkondirde e andirde hay buudo goto ceerti e almuudo tijjani en hay fa won ko boni e makko an ko boni ko kono woto an jaati ji ido woni sardi yen hakkude ma e yimbe di kadi gasin heddi hakkude ma e wirtu so tawi ala wirta tawba rakata laadi banduma chomchima do juudi da hada ma jaftule buruf a yenante de do laabe tati banduma ala sobe chomcholma ala sobe do joodi da do kadi ala sobe so tawi di timmi wirta so tawi ala wirta hakkude ma e wirtu du sardi goddo sa ala ngantu a joodoto ko fada kuccita fundaani di tati non sa ala ngantu so tawi ala jogi ngam ala yaafe joodaade ala yaafe hofaade ala yaafe wuccide fundaani sardi goddo hakkude ma e wirtu du so tawi ala wirta a haalata so wona kombudi wirdi kombudidi njaarata e dengal gotal neddo e hokka noppi ɗiɗi heɗade yimɓe ɗiɗo kono hokkaka ɗemɗe ɗiɗi haaldude yimɓe ɗiɗo a wawa jinnude hen so wona taw nodduɗoma o ko jinnaɗo ma jagga yeɓere kaaldon sa gayni jokka walla ko ceerno ma e lawol he so mottino so walla so sohlino kaaldon sa gayni jokka walla ka deb jom galle ma noddima aɗa wawi haaldude ɓeeɗo tato aɗa newnana ya haaldu e maɓɓe sa gayni jokka ɗo jaronɗa bonnata wirdi saabu damal needi ardi damal damal allah sa rewi allah so needi sakkaki bonat no dewal allah ibinite ɓen ceerno wiɓe aɗa wawi haaldude mumen goɗɗo pop a wawa haaldude ɗum sardi goɗɗo hakkude ma e wirtu ndu saɗa wirta kongudi wirtu saɗa andi fino ngo a tawnat mbaɗa e ɓerde ma mbadda e kala yeɓerde sa wawra noon goɗɗo anda fino ngo goppa tawmude so tawi koɗo ñuumate ɓamta daande ma ha goto ha mbatta nande so tawi a fatorama baraji firgo daña baraji heɗade kongudi wirdu sardi goɗɗo hakkude ma e wirdu saɗa wirda sa meeɗi yiide nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam a tawnan mbaji mum mbaɗaɗo yeeso makko aɗa ɓeydoro annoraji ɗi sa meeɗa yiide sa meeɗi yiide cheikhana ahmada tidjani e koyɗon walla e pinal tawna mbaji cheikh rama tidjani aɗa ɓeydoro annoraji ɓe fo sa meeɗa yiɗumen
ciar do dokudo mo tawna baaji mu do yeso maado ala miijo e gede bokk ono sarbi ko wallude ma ko do miijo ma hotte e bay kande aduna so ala ko dokuda miijo ma ngoya hakkam go miijo go pewna ko ma ko wayno delado alla wala cheikh tidiay wala ciarama mbada e derderde ma sarbi goddo wirdu ene wirdu he ene mi e jaw haratul kamali wirdu taage taama muya sa holaaki laabal ma wala holaaki do gonda do wala ka toldo e oto e wala e ko dogat hay to dartim tawi tan ko dogat a wirdu taage jaw kamali a diwat jaw harao lomtina jaw harao no gas salatul fati firaaji wonde ko jaw haratul kamali buri dul ala ko sirru ene e der jawhar jabata so wana labal diam taw kadi a jonaay kono buraali la ilaha illallah buraali salatul fati sirru o tan woni ko jabata sarbi goddo on ko gabbitinaado hen on ko testaado ko battaado hakkille chatti jaaji nde o wuri de o yida sibbi kayta simmaaji o mo aji simmi o mo satti gandol simmi ɗum noon hate bakko anjata no agir simmi ni natta ɓeytaade ɗum noon wot simmo ko heddini ko so tebbo ngal laawol ngol sarni o fawi ko e ma sara jekki a moƴƴini no ɓiiraali laawol ngol ene wona sababu naata aljanna an o e jibin ɓema eɓe jibin ɗa e reson ɓema eɓe reson ɗa e debbo mo ndesɗa so tawi ɓen noon gañaani cheikh alahmada tidiani ɓe fof ene naata aljanna e dafaare ma firi kala mo tawɗa ene ɗiɗi e ɓeeɗo sa tefani ɗumen allah ene jaɓa saabu ma ɗum noon ko dewal allah pop moƴƴinangal barke mum nawrade heewɓe hay fof gesa sa moƴƴini heewɓe ene naftoro hen taw tampani taw tampani hen sarɗi cakkiriɗo ɗo ngo tahsir ko rentinde woto hoolo hoto allah firtata woto wiye ka paaɗo aljanna mbiyami juurata mi hoorata ɗum hakkadi ko aljanna tan paari cheikh tidiani jaɓata ɗum o ala naamo ngol lawol woto juur woto hoor ka paaɗo aljanna ɗum cheikh tidiani jaɓata ɗum ko a juulat koora neɗɗo wona denaɗo sa taati astahirullah mo bertata ñande fof o guila waɗani haydar allah yaforma bakke on astahirullah salatu ala nabi allah yaforma bakke mum kono wona yawat ko boni ƴefta balisma aɗa rufa e dow cheikh tidiani ɗum woni saɗɗiji laamu ngol ceerno fof ko yimero ko haa aro kapo sabuma o wi ka sabumar sabu barke rasulillah sallallahu alayhi wa sallam watti hen barke mo ceerno yemi meɗen ɗiɗen dangalaw ceerno yemi ni ceerno ɓeɗuɗe o wi kanko kam yimɓe ceer sihale hen ande duusiraɓe yimɓe taaɓe mbaɗaɗe yimɓe ɗoɗe ceerno o wi onone piɓe anniyaji ceerno mahmoudou samat e rokko on laawol ɓeɓirore ceer noon ɓeɓirore ceer e silsilde ceer sir ete iwi to ha yettima ete iwi to ha yettimine foof mbiya amin Amen.